Bisimillahi. Fuɗɗaade, fuɗɗoraade innde Allahu Taala. Sabu i haanani innama aade. Kala ko liggotoo, so tawii yiɗaa juumde, nde fuɗɗori bisimillahi. Caggal bisimillahi ko alhamdulillahi rabbil alamina. Denndaangal jettooɗe ngoodani lillahi samawati wal ardi ma fil ardi. En njetti Allah nde keɓɗen jooɗaade jonnde teddungal. Jonnde fasiraagal. So Allah okkiima ko ñinnoɗaa, ina haani nde njettuɗaa ɗum kasiran ko heewi, kabiran ko mawni. Arsilaaɓe Allah en. Woni fulɓe yiɗɓe pulaagu. Teskiiɓe hanki mumen. Farnorɓe hannde mumen. Simtanteeɓe janngo mumen. Sabu pullo, so tawii teskaaki hanki muuɗum, waawaa farnorde hannde muuɗum. O waawaa farnorde hannde muuɗum, welaani simtande janngo mum. Sababu jotaas jooɗiiɓe ɓe e jooɗanaaɗo, eɗo jooɗaa. Banngal minen jooɗiiɓe ɓe, miɗen keewi jooɗo, miɗen kaani jooɗo. Anndi yimɓe, so tawii ɓe ndennda, yo ɓe ndenndu ko ɓe poti renndu. Alhamdulillah rabbil alamina. Hoddu mawndu ndu, tiimi ɗum ko Demba Biram Galo Jibel, Demba Hawa Hammadi Ngar Jammeeta. Bambaɗo mo jilɓiniraani maccaraaji, muɗo faydaani ɗum, kala kaaɗa mecca. Yo ɗiggat meccal, so ɗiggaani, aybinan meccal ɗo. Omo nangi erɗo, boy bambaɗo. Almuudo nannduɗo needi e baawal. Anndi kala ko aɗa mecca, so a yiɗi barke taw ma en, a waddat en needi. Mbay daɗi paate aada. O nangi gollel tokosel ngel jamnooɗo wonde almuudo janngi a waawi. Gitaruuji ɗi ne ko ɗiɗi. Gitar sees. Heedi ko e juuɗe bawɗi bonngowel. Ɗoftoowo o e ɗofteteeɓe ɓe. Woni koɗo e njaatigaaji muuɗum. Kala jiɗɗo heen ɓurde, wooda ko golluɗaa, golliraa fodde sabu leñol ma. Nde tawnoo neɗɗo ñaametaake, yaretaake ko nafoore nde. Gitar Jaadaraman Ceerno Alhaji Abu Bilaali. Gitar solo o, daande sewnde nde nanoton nde. Mi haalaniima yiɗde meccal e yiɗaneede meccal. Yalla yahata haa dayeɗa. Warsa fooli dawol. Boy Boaso, Moustapha Kendo Jumbel Bele, Moustapha Hawa Mamoudou Baye Moussa Baydi, Baboucar Mamoudou Baye Moussa Baydi, ɓe sukaaɓe ñaamɓe njooɗi jaggidaade golleeji karuuji fof ko faa wela pulaagu. Jooni omo jooɗi e damal pulaare. Tawde woni pulaar ko kaŋŋe, kaŋŋe lootirtee ko ɓiraɗam, kaŋŋe woppetaake, ɓiraɗam rufetaake. Mamadou Abdoulaye, nootorɗo tuwaale ɗe pulaagu, miɗo jooɗi, miɗo jooɗodi e pullo, tawɗo fulla, tawɗaaɗo fulla. Sabu leñol reeni ɗum ko ɗiɗo, gollooɓe e haalooɓe. So a wallat leñol ma noon to ɗemngal, i haani takkoɗaa gollooɓe ɓe, sabu ko ma wooda ko golla, e wooda ko haalaa. Golle kecci daarol, kono ko daarol watintoo. Mamadou Abdoulaye nde fini nde felliti wallude leñol ngol to ɗemngal, takki ko gollooɓe ɓe. No Elimaan moƴƴo Demba Juma. Elimaan Demba Sutura. Jallo Sabuɗi Jeeri. Jallo ko jallugol laamu fuɗa lammina. Jallo jiɗaaɗo yumma e baaba. Demba Biram. Saɗa wullana ɓiɗɗo, wota wullan ɓiɗɗo tan. Wullan baɗaaɗo barke o. Eliman Demba Sutura. Aan a taƴaani ɓerɗe jinnaaɓe ma ɗo e Saare Baam. Anndi ko saabi ɗum, Mustapha Kendo. So a jibinii bonɗo, ɗo tolniɗaa fof ɓernde ma na taƴa. Woni ko mbiyam, so mawɗo o feewima batu, jooɗinooɓe ɓe e batu o, ɓe njalii ɗum, wonaa kañum ɓe njali, koko jibini ko ɓe njali. So mawɗo feewima batu, ɓe ngabbaniima ɗum ɗo jooɗi, wonaa kañum ɓe ngabbani, koko jibini ko ɓe ngabbi. Jaadaraama Ceerno. Mawɗo mo alaa cukalel no woodi, kono cukalel ngel alaa jinnaaɓe, alaa ɗum. Eliman Demba Sutura. Min njooɗiima seyniiru. Albarka kayitaaji mawɗi, kono albarka kadi teddungal hakkunde meɗen. Gila hanki taw hannde araani. Hannde noon, mbiɗen tawee e galle bamma mo faaɗaani, mettaani, ñaaɗaani. Ko heewi noon so nanii galle jaajɗo, sikka ko darnude dibaaji muɗum, faa mbeddayal yaaja. Wonɗo mbedda yaaji, taa galle o yaajaani. Sabu galle fawi ko e yeeso joom galle. So yeeso joom galle yaaji, galle o yaaji. So yeeso joom galle faaɗi, galle o faaɗi. Jallo joom ñalaande. Le 4 mois, l'an 2024, ɗo e Saare Baam, Eliman Demba Juma hawri aɗa dañi ñalaande. Ɓiɓɓe baaba e ɓiɓɓe yumma fof ngoppi haajuuji mumen, ɓe ngari jooɗaade e haaju maa ɗo. Anndi ko saabi? Nde banndiraaɓe ma keɓi haaju fof, ɓe ɓorni paɗe mumen, ɓe ngara e ma. A woppat haajuuji ma, ɓornoɗaa paɗe ma, njaha haajuuji banndiraaɓe ma. Ɗum tagi so a heɓi haaju, kañum ɓe ɓoppa haajuuji mumen, ɓe ɓorno paɗe mumen, ɓe njaha haaju ma o. Kono so tawi banndiraaɓe ma keɓi haaju, ɓe ɓornima paɗe, ɓe kaalanima haaju mumen, a ɓornoto paɗe, mboppa haajuuji ma, njaha haaju ma. Anne so a heɓi haaju, a ɓornima paɗe, a haalaniɓe haaju maaɗa, ɓe ɓorno paɗe mumen, ɓe mboppa haaju ma, ɓe njaha haajuuji mumen. Ko le 20 avril, l'an 2024, subaka samedi, ñalda ko bela. Jontaaro noon so waali jombajjo, ñeeño no haani ñallude gawlo. Première fois, teddungal ñalaande nde, e sababu ñalaande nde, Eliman Demba Juma wonaa yiɗi heɓi, ko heɓi ɓaŋe. O wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina." Mamadou Abdoulaye Mimina, o wi, "So miɗo adda ñaarel, on tawaama, on mbaawata ni yehirde, en mbaɗaani seeni. Sabu galle so hoɗaama haa daayaama, kala garɗo yo taw ɗon ngente." O wi, "10 000 francs, 2000." Yettude jinnaaɓe mum. Sabu so a yii waawi ko waawi ko, walla waɗi ko waɗi ko, ko Allah e jinnaaɓe. Leɗɗal so waɗi ɗowdi, wonaa tati, ko ɗaɗi ɗi. Eliman Demba Juma, en njetti neene e baaba. Darinooɓe gila hanki, ɓe mbaddi tampere e duwaawu, Allah jaɓi duwaawu o, haa keɓɗen jooɗaade e ñalaande aɗa adda ñaare, wiyetee yeewtu galle, ɓeydi nguurndam, ko lembel woni poofirde. Kono en njettat jeewo galle, moƴƴuɗo warsa, laatiiɗo afo galle, sabu jeewo bonɗo abada heɓata nawliraawo. Jeewa jam. Jeewo so moƴƴi daroto ko darnde afo. So dariima darnde afo, miñiraaɓe tawa ɗum ɗoon. Jeewo mo jogorɗen haalde. On woni Ayen Sala ila Tafut. Debbo pullo mo welaani teppere, wulaani ɗemngal. Debbo pullo, a welataa teppere mbelaa ngena, a wulataa ɗemngal mbelaa ndefu. Madame Aissata. Ɓeeɓanɗo nguure, caɗanɗo ñalagal, ñaloranɗo kaŋŋe, goppuɗo kayitaaji. Jeewal Elimaan Demba Juma. Jeewo mo wonaa yakki galle. Jeewo mo wonaa ladde ɗum sen keɓi goɗɗo mbokken caggal ladde. Kiral welto e ñalaande hannde nde. Elimaan Demba Juma yewti galle o, sababu ñalaande nde. Lembel ngel wonaa lemeƴel, ngel addiraaka e galle joom galle muɗum, daro e mbedda, kala jaltuɗo e laawi, aɗa lemoo gite. On woni Ayni Moƴƴo Lamin Ɓaydi, debbo pullo mo bonnaani e baabum, ko kañum wondi e délégation muɗum, yummiraaɓe e gorgiraaɓe. Hay denɗiraaɓe ne tawaa toon. Jiidigal ngal fof ari waɗde supporté ñalaande nde. Ɗum tagi Olof Njaay nee na, bés du tuuti borom lay tolno, ñalaande famɗataa, fotata ko e joomum. Elimaan Demba, aan e miñiraaɓe. O wi bandiraaɗo muɗum debbo, Adama Nenne Binta, fuɗɗi tagoore. Adama Nenne Binta, ana mati bandiraaɗo debbo. So neɗɗo jibinaama debbo noon, gondiima juuɗe e hoore, wi, "A yiyee kam ko mi debbo." Ko barke woni ko alaa. Ko woni ni debbo ko barke, noon gorko ne ko barke. Ari debbo nafaani, arino gorko ne ko belnotooɗo paɗe giƴiraaɓe mum, heela caggal no yara poussière wonata. Adama Nenne Binta, debbo pullo mo yara poussière, welnaaki paɗe giƴiraaɓe. Bandiraaɗo debbo e Elimaan Demba Juma. O wi teddungal Ramata Ñaana, ɗum ko wanndiraaɓe rewɓe. Albarka ñande Kaolack. Elimaan Demba Juma, mi yejjitaani jemmaaji meɗen e RMK, radio médical, walla suuɗi Ngerigi. Fof so a tawaama ka garanti leñol ngol. E dow innde Kumba Mamadou Faty. E dow innde Assane Demba Juma. On ko miñiraaɗo denndaaɗo nguurndam aduna, jaɓɗo hecceede, kono jaɓaani ɓureede neɗɗaagu. Wondude e Sutura Demba Sutura, taan Sutura mbo yiɗaa Sutura en mbooɓe daande. Sutura Demba Sutura, Sutura Moƴƴo Demba. On ko miñiraaɗo e Elimaan Demba Juma. Wondude e Habi, on woni Abdou Demba Juma. Mamadou mo Julde Juma. Adama Julde Juma. O wi Ngañ. On woni Ngañ Njaga Tendi Jibe. On ko sehil. Wondude e Adama Amadou Fatou, on de ko sehil Elimaan Demba Juma. Galo Mamadou Nungu, Ñande Saare Mamadou, Elimaan Demba Juma. Sehlaaɓe maaɗa gaƴata e kaset gooto. Anndi ko saabi ɗum? Ka neɗɗo moƴƴo. Ay ɓiɗɗo so boni, ko ɗiɗo tan kaandi en, ngaandi en yumma e baaba. So moƴƴi noon ko fof en njiɗi yiide. Amadou Hajji Uure, Ñande Sanna Ngatam. O wi teddungal Saare Baamnaaɓe, debbo e gorko, mawɗo e cukalel, ɓii baaba e baabeteeɗo. Kala ko waali ɗo e Saare Baam, a teddinaama e ñalaande hannde nde, kañum Elimaan Demba Juma. E dow innde Ami Asan. E dow innde Maymuna mo Abdourahman. O wi kadi Sutura Demba Sutura. 2000 francs. Abdou Demba Juma. Jadrama Ceerno. Mi haalaniima, woyndu so woni hakkunde gite ko miijo joogirtee. Abdou Demba Juma, o wi 2000 francs, 200 ɓuri weltaade e kasen mawnu men, Elimaan Demba Juma, kañum ñalli joom bajjo. Ngañ Njaga Teddi Jibe, o wi 2000 francs, 200 mbuuɗu. O wi Alaaji Njaga, gorko pullo mo bonnaani e kirpa. Ɗo koɗinoomi Siidi Samba Haawa, wandi e Balla Samba Haawa. O wi Mamadou Amadou Haawa ko ɓii baamuɗum mo ñoondiraani. O wi Adama Jeewo Ba ko jeewo muɗum galle jeewo mo yejittaaka famɗinaaka. Baay Faatu Mamadou Sana woni poofirgel ngel ƴeewti galle am. 2000 francs. Miɗo haalda e Moussa Ndaga, dogor Annabi Moussa, alayhi salatu wa salam. Albarka ñande mbulon. Jeewo galle ko Sadio Demba Juma, ɓiɗɗo baaba e Eliman Demba Juma. Sala Demba Juma, ko salaaki pulaaku. Way weltaade e kase banum gorko en. Albarka ñande ngal. Eliman Demba Juma. On woni Samba, moƴƴo kadi Sala Beso. Samba kadi Sala. Eliman Demba Sutura. Miɗo haalda e Kumba Mamadou Fatou, Kumba Galel e Golel, abbere abbinge, so galle alaa Kumba kumbata. Ñande Saare Mamadou Ba. 2000 francs. Demba Giɗo Njati. Naalanke. Jonnuɗo naalankeegal. Kaaloowo Pulaar, yima Pulaar, Fulɓe mbelto heen. Demba Giɗo Njati. So yontaaɓe leñol ina limee, a yejjittaake e waɗidortaake. Sabu nde ngonɗaa nde naalanke, mballuɗaa ko leñol ngol, sabu a yonnii naalankeegal ngal. Koy 2000 francs, 200 mbuuɗu. O wi ko juurgal Eliman Demba Juma Jom Bonɗo. O wi waawa yejjitde sehil mum Abdel Mayna, Ibu Yero Sira, on ɓe mbiyata Njaay Ba, naalanke, ñaaɗi ɗo kokketeeɗo teereeji. O wi e mawnum Asan Giɗo Njati, on ɓe mbiyata Jaalala Jom Baawal, Jaalala wela daande. Samba Dawda Jabu, on woni Samba Dawda. Samba Dawda Jabu. O ko Aliou Gaynde Samba Gollaat. O wi kala jokkiiɗo e naalankeegal, rokki e innde ma 1000 francs, 200 mbuuɗu. O wi nenne Binta Daado Matel ko banum debbo. On calminaama.